weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gaya daɗala mbay hawa koyli alpha bula ɓulala ko on waktu yoni ha to beeli hele nder galle Abdourahmani Ka e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñalawma jeetaɓijo mo Daka Madina Gounass teskama gila hanki ha hande o hewɓe ne giwa e joklinayi windere kala gam tawtorede ɗo e balɗe ɗiɗi uddugol oɗon Daka mo balɗe sappo to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi joɗodima e chef d'état major général armée leydi France ɓe kaldi jokkodiral to banggue koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kala ha nden kay kisal ɓeydo kadi ɓe kaldi ko fate banggue jaam e kisal e nder leyɗele Sahela to leydi Mali joguiɗo konngol gouvernement o Abdullaahi Mayga wo holliti wonande laamu transition dirtini ko fate banggue sumgoji référendum tijjenoɗi ñande 19 nduɗo hen lewru kono andaka taw holyona date goɗɗo moɓe dokkiri kabruji men manawen ha to Guinée Côte d'Ivoire Cameroun ma en jaaha to Ghana Tchad Sud Soudan kabruji men ma nawen ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen bandu jaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii cardiaque mo ganduɗa ƴiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki woceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw e gardogol Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wolgue diaw
panno soleraji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno soleraji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tetara fini yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde 100 rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilne mum kadi omo jogui leɗɗe ummide to leydi Mali kesi pulla cafoje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji usaɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓdo reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbahlidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko ne nder ɓerdema ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo guya so tawi ko leydi Sénégal eden dangal leɗɗe ñamojo franc CFA ko 4 CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva walla nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0307 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir sappo e gomboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal
weltare tv ko musidɗo mona saydou abouba an jiɗɗo heɗade kabruji ma kumpital ma ɗemngal pulaar jewte buuɗal yurmede jewte jorgo miijoji e ko fate danki yontaɓe kamene wondi e coccorde e kala tafsir qur'anil karim kala mum sa yeehi toon to youtube a tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe mayi toon tengade sa waɗi abonné kala ko jiɗɗa ma taw ɗum toon ko dogata e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare tv jokkodiral hakkude mawɗo leydi sénégal to banggue téléphone hakkude makko e hoorejo leydi tunisie ɓe kaldi gartam hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kala woni leydi sénégal kamɓe leydi tunisie ha tente ngal jokkodiral ɓe mbattidi haalde ko fate banggue caɗele gonnoɗe ɗaccere mawde no feewi e kunude yimɓe kala wonande kanko on hoorejo leydi tunisie jaltinoɗo konngudi mum gila tan nogas e goo lewru mayno ndu wonande ko fate banggue hoɓɓe ɓaleɓe taweteɓe ndera leydi makko e kala ñalawma garɗo mo fewnita kaɗon haala ngam teskede hewɓe ñiŋi no feewi ha tente boñ windere woni banque mondial yehino ni ha dartini golle mum ko fati e banggue gendi leydi makko kanko mawɗo leydi ndi noon caggal nde hettima ɓe kaldi hen toɓɓe kewde no feewi kanko on hoorejo leydi tunisie woni kayit sayeda wa arti e hollirde oɗo saaha wa yaltini peeje kese ngam wallidde ɓen hoɓɓe ɓaleɓe ha tenti noon janggoɓe université ji leydi makko ha mbawa wurde leydi ndi taw ko gurdam moƴƴam banne kayitaji ɗi carte séjour taw kane hakkidi ene yaade mabɓe taw ne wawi moƴƴinde gurdam mabɓe ne wondi e nden kay kisal kanko mawɗo leydi sénégal o yonni wonande jokkodiral hakkude mabɓe ko fade banggue ngal kaldigal ha gueɗe kewɗe ɓeydi labtude hakkude mabɓe to gendi sénégal keddotoɗen gartaten koye haalande namdal ko fati banggue cheikh adjibou soumare gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi sénégal caggal hankide daari yeeso juge oɗo saaha woni koye contrôle judiciaire ko woni koye wellitari mum kono noon kalɗo mo yaaha alay saago suudu ñawore ndu anda ɗo daari ɗo woni ɗum ko caggal namde nayyi omo lombi hen namdal nde tawi wonno oɗo hen dawriyanke sarɗiyanke mo gendi leydi france nde waɗi jillu mum nder leydi sénégal bete heeɓi kene tolno e milliard uji jeetati koppareje france CFA leelani wonande ngal moɓodirala wonande kan landa rn kamari loppen ɓenne kadi penni ɗin konguɗi ha memi leydi kono kadi mari loppen e hoore mum fenni wonande kan haala wiyede tottama haalisa ko wona ɗum konon ko kan haala woni gonnoka e ndera leydi ndi ko wona ɗum konon e kala saha ene teska haalulaji baɗi ni ne kewi tan yaltude nder gendi ɗi tawte kadi wonti mere yaari a banggue teskama ɓeydogol coggo taw kadi ganduɗa ko taw ko aftu woni yogay bisuji dogoji e nder commune aji ɗi Dakar hewɓe noon gullitima jagoɗo yangara woni Mansour Faye nde haalata hen gam teskede kalɗo buuɗi capanɗe jeegom nawannoma ma mbatta buuɗi capanɗe jeetati kala ɗo capannayyi nawannoma koma mbatta buuɗi capanɗe jeegom hewɓe noon joloɓe ɗin kaaruji ɓittodirteɗi jamma e ñalawma kolliti hen metti mumen erima on jaagoɗo nde ɓurata yawde darade hen teska koye ndeɗo yontere mayde nde kala yogay ɗin otoji dogoji hakkude commune aji koko ɓeydi prix ji mumen taw aldani e yami hoore walla ni a ɓamdede teskede sukara condi ene ngakki no feewi yoga e leeɗe Dakar ɗum jeeyi sababu kanko on gardiɗo woni directeur ko fati banggue commerce e nder diwan Dakar kala Cheikh Ahmed Bamba ndaw arti e hollirde walande ɗo e yontere fande gueɗe ɗe kala ma ndew lawol kono kadi ɓe jogui moftirde timmudu wawde yonde ɓiɓɓe gendi leydi sénégal ko fati e banggue lewru korka a fayano ndu tokki dugo ñalawma haɓade ko fati banggue insuffisance rénale ko ñaw wiyete noon ñaw ɓooƴe ko fati banggue ndun safrirdu tawetendu toon to région mo Kédougou woni hôpital régional Ahmed Dansokho heeɓi unité taw ko unité dialyse bawɗo safrude ko fati banggue oɗon ñaw yalti koye ballal laamu ngu hooreji leydi sénégal ngam wallude ɓen joguiɓe caɗele insuffisance rénale taweteɓe e nder ɗin diwnuji kala nde tawno oɗon ñaw hande ne tampini yimɓe hewɓe no feewi nde tawno so tawi neɗɗo dañi on ñaw o woni tan koye weelde ma o walle o ƴette charge so wona ɗum joomum wawa joganade ɗum ngaalu ko fati banggue fo document ji gonnoɗo maire Kirma Sarr woni Moustapha Mbeng
oɗo saha ne yiile taw yiilotomo ko brigade ɓe fédérba ɗum noon haɗani ɗon tan ko tumedeɓe walla ni wadde ɓe fo document ji ko fate banggue administration yeyde leyɗele e goɗɗum e gueɗe goɗɗe alɗude e dow ndin mbadi Cheikh Tidiane Cissé kañum e hoore muma ene sita e ɗeɗona gueɗe taw koye yaadiɓe wonande yeewi askani walla mbiyen Pastef e hoore muma kono ɗo saaha caggal nde goto e mabɓe a nanga duttoɗen ko toon to diwan Kédougou localité moɓe mbiyata Bantako tonne kane taw e nder région mo Kédougou ko cummusɗo waɗi toon ha ganduɗa kene tolno e ujunere joyyi tiba ujunere e capanɗe joyyi tiba woni ko wonti ndondi e oɗon cum laatiɗo sanga 12h30 taw kadi brigade gendarmerie mo Kédougou udditi hen losko yañgo no feewi waɗani hen mayɗo ni gañiɗo kono guura mabɓe kam e daabeje cewɗe gonoje wuuro ala hen kala ko heddi foof yeehi ha laaɓi Kumba Gawlo Seck yimiyanke mo leydi Sénégal jimowo ko fate banggue mbalaha e rima dawriyankoɓe gendi leydi Sénégal kamɓe kalde ɓe gaddata jaam e nder leydi ndi gam teskede wonande konnguli mettuɗe e kala saaha ne jalta ɗum noon ko jibde ɓiɓɓe leydi ndi e rango makko tan ko jaam ɓiɓɓe leydi ndi jaam leydi ndi a Sénégal ha kamɓe kala ɓe gona e jaam yoga e gollotoɓe mairie Dakar taw kadi ardi mairie de Dakar ko biyeteɗo Barthélémy Dias maɓe gonno gasa ɓe kolliti ɗo ha alarba paɗo so tawi ɓe keɓani joɓɗele mabɓe koɓe waɗoɓe sitin mabɓe mawɗo no fewi jeeyi sababu ko joɗade ɓe lebbi ɗiɗi ɓe keɓani jebdi mabɓe wi a lops to leydi ndi Sénégal keddoɗen jeeheten ko ha toon to diwan Casamance ma en tawoy toon musidɗo men Amadou Isaga Kebe kono hade men yettade Amadou Isaga Kebe garaten koye Casamance MFDC ko hobel ganduɗa tawete to nokku biyeteɗo Jakhaya ɓe noon kolliti hanke sifande nde ɓe mbaɗi to nokku biyeteɗo Kabrous nden sifande ɓe pelliti nottade noddandu mawdo leydi Sénégal nde waɗi jillu mum toon to Sédhiou yoɓe joƴƴin armeji ɓe dutto e ɓamtare Casamance ɓenne kadi kolliti joƴƴini armeji men kono koye tawtorede fedde nde wona laamuyankore fedde ganduɗa MALAO nden fedde noon wona laamuyankore kono ko fedde darinde nder Afrique de l'Ouest wallude ɗen pelle joguiɗe armeji ha mbawa joƴƴinde ɗo e lebbi tati beele ngam ɓamtare wonande gendi leydi ndi ha tenti ɓamtare Casamance jeehetena ko aton to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande ko fate banggue catala darnangal to Daka ngam wallidde to banggue ndefu ɓen aroɓe ngala jatigueɓe beele mbawa ñamde hen guila e jayniyankoɓe ha e woɗɓe e liggotoɓe yoga e service aji ngal catal bangal fayida darnangal kanko Amadou Samba Lo jayde weltare TV wo yewtidi koye Amadou Tidiane Thiam ton to Daka mo Madina Gounass e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ha joni eɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass eɗen ɗo e nokku mo ganduɗa ko defirɗo wonande ɗin service aji garɗi ɗo e Daka mo Madina Gounass e ballal fondation denta Daka o Madina Gounass e gartugol ceerno Ahmadou Bayr ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Abdou ceerno non e gartugol Amadou Tidiane Thiam Tidiane bisimilla ma kalna bandiraɓe sababu o e holde fanteɓe ɗo. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ama Sambolo ko adi fo en jetti Allah tabaraka wa taala ɓurɗo hadde waɗe yamirde sale baɗo ko wela ende wela itta ko wela totta mo wela taw hay goto wita pourquoi Allah noon to timi ɗum ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno eɗen ñagonomo Allah cellal balɗe juɗɗe e battane moƴƴe juuta juutde hen kanko woni foof inchallahu taala e ko yettere Allah ɗo gonɗen ko Daka Madina Gounass e kono kadi sababu ɗo o hande ɗo gonɗen fondation dental Daka Madina Gounass arda ɗum ceerno men ceerno Ahmadou Bayel ceerno e ceerno men ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Abdoul Aziz ceerno ewa ɗo noon ko wañ defirɗo pour service aji ɗi ay service aji ɗi so mbiyama noon ko laamuji ɗi foof ne waɗi hen ɓe ganduɗa ɓe ɗo ko ittateɓe région ngaji dokke kañumen defanta koye mumen ko wayno gendarmerie ko wayno sapeur pompier e ko nandi hen wa imma heddiɓe ko wayno hydraulique e santé croix rouge aywa service d'hygiène e mécanicien ɓe ardoɓe saabu Allah ɓene gimmo Tamba ɓene gimmo Kolda e ko nandi hen ɓeɗo ko ceerno jogino ration maɓɓe jogui bottari maɓɓe
fondation dental Daka ƴettiti ɗum e juuɗe mum ewa yidde lomtade ɗon ceerno e lomtade ɗon dental ngal fof alhamdulillahi rabbil alamin ewa ha e ASP ji ha e fof e Allah waɗi sutura ɓeɗo fofte ko e fawogol ceerno ɓe gonno joni noon fondation ƴettiti ɗum e waɗandeɓe e wallodirde e julɓe ɓe e wallodirde e ceerno e wallude hen ceerno lomti hen dental ngal joni noon ko ɗum woni ko addi en ɗo ewa eɓe gaddi defoɓe ɓe guittumen ko Dakar taw kadi ko wawɓe ndefu machallah defoɓe kadi jangganɓe ɗum heɓɓe hen diplôme aji mumen ko fuɗɗi ko jetton godni Allah kala meɗɗo koma ɓeyda ɗum ko yettere Allah andi ɓuuri welde ewa e defnal walla e tottal ko so tawi tottowo o totti tottateɗo waɗa ɗo foti waɗede ɗum ina softina tottowo o ewa defe e air adde e air taw kadi ko qualité et quantité machallah eyyi ɗum noon ko yettere Allah no feewi eɗen jettaɓe hen kamɓe musidɓe bandiraɓe men jolfuɓe arɓe ɓene koɓe yimɓe moƴƴuɓe machallah ɓe ngala caɗele ɓe toppiti tan ko golle mabɓe alhamdulillahi rabbil alamin guila mbadde ɗen e mabɓe ko kamɓe koɓe worɓe eyyi koɓe worɓe nayo ittaɓe guila Dakar taw ko uniquement pour ɗum ɗon eɗen jetti hen Allah no feewi kadi koɓe yimɓe ɓe ngala caɗele so ɓe gayni ɗum ɗo tan ɓe nayi ɗum ɗo kamɓe ndefata so ɓe defti ɓe totta min barmeji ɗi e ko hellifa Madina Gounass e ɓesgu dental ngal fof ko kañum en goni sarwoɓe eyyi peccata nawata ɗum carwoya e service aji inchallah eyo Seydi Lo Amasamba jarama Tidiane Thiam nanama famama labti cer ko qualité et quantité woni koɓe ndefata golle joɗɗe juɓɓuɗe hande keddoɗen ko toon to Dakar mo Madina Gounass c'était gambinaɓe yettima toon ne wonde musidɗo meɗen woni koddanene Abouba aɗa toon to Dakar mo Madina Gounass min jiiɗi gandina men yettade mon toon onon c'était Dakar mo Gambi oɗo sahol no tawruɗon Madina Gounass e c'était ji ɗi no mbayi toon wonande koddanene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Seydi Saar min calminima hande eɗen tawe ɗo e Dakar mo Madina Gounass machallah ene wayno hande oɗo ñalawma waktu o balle mbiyen Dakar o heewi wi tep yimɓe saabu ɗum teskiɗen hen guila e juulal gueeƴe ha e futuro ha e wendogo e keewal yimɓe ɓe ene nawa yimɓe ɓe ha e dow tali o woni dow godron to ɗum ɗo noon saabi ɗum ko heewɓe oɗo waktu gabbitima gam tawtoriyede duwaw ɓaawo janggo jogorɗo waɗede subaka o altine kono teskiɗen ɗo e Banjul Dakar Banjul kadi machallah yimɓeɓe keewi mbi teb gam ummiɓe to Kombo Serekunda arde tawtorede e ɗo kadi e Dakar mo ceerno Moussa Ba kaɗum nete ene wayno yimɓe heewɓe gari gam tawtorede ɗum ɗo noon wonanimo bellama no fewi kanko ceerno Moussa Ba e weltanade julɓe kala ɗo noon waktu o ene wayno oɗo waktu ñalawma ene ɗeɓa wulde no fewi kono noon so yeehi kadi woni ha jamma sa suddaki wudere de ene wayno ɗanota ko Allah e ɓuuɓol kono ñalawma kam ene ɗeɓa wulde seede ɗum noon en dokkat hay soko ceerno Moussa Ba konngol gotal o woda ko haaldi e weltare ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde annabijo o sallllahu alayhi wa sallama so wona en jetti Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa kanko waɗani en nde ɗo moƴƴere Dakar ɗum ɗo kam kala garɗo ɗo yi ko wonɗo ko anda ɗum ɗo ko dokke Allah anda ɗum ɗo kadi ko sifa mo ganduɗa hoore ma ko Allah tan wawi waɗirde hono ni ɗum noon yettode wodani Allah eɗen ñaagui Allah kala ko mbawɗen rewde Allah ɗo en barke Allah e barke nela kalifa men kadi gonɗo ɗo o mo Allah waɗani en o ɗo Allah ɓoynumo jeesa ɓoyen rewde caggal makko ɓoyen kadi naftorade mo barke Qur'an lazim alli ala seydina Muhammad wa sallim. Seydi Sara jarama ko ɗum woni ko ƴettanɗen bandiraɓe ɗo e Dakar mo ceerno Moussa Ba to imam ceerno Moussa Ba to Kololi fewde jayne men jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma koddanene Abouba ceerno Moussa Ba mo Kololi Dakar mo Madina Gounass ko jumri tan e sukara kala meɗɗo accata ma en bismo musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe kañumne hande tawiteɗo toon to Dakar mo Madina Gounass taw koye meftande kabruji men garanden to Ziguinchor ha yettoyi toon to Dakar mo Madina Gounass ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe min calminima assalamu aleykum wa rahmatullahi dow inde musidɗo men haali Abouba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh weltare TV on calminama jokkondirde e haali Abouba hande de kabruji garanden ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e Goudoumpa eɗen gandi fedde wotere e gardugol Marcel Kabou kamɓe de ɓe jalti ɓe mbiyata ko holɗum Goudoumpa debu
ɓe kolliti kamɓe dey holɗum eɓe peewi to Ousmane Sonko waalare mawde kadi hanki ngalɓitima to e Pastef fewti to e Macky Sall eɗen gandi ɗum kadi kewi ɗo e nder Ziguinchor nde wonno ɓe kolliti wondude ɓe Ousmane Sonko wiide ñande 15 leydi ndi foof yo yimɓeɓe tello mbaɗa manifestation kamɓe ɓe mbi ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ɗum waɗi ɓe yaltude joni noon e nder Daka eɗen jokkodira ceerno men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sili eɗen gandi o ari e jaam o yettima e jaam wonko yiɗi habrude windere nde wonko hunde moƴƴere e foof kettoɗe ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba a salminama weltare tivide salminma e dilla foof mi ñaaguima hen kadi yafuya mi duwoni mon hen yo Allah junnu hen balɗe moɗon moƴƴina hen battane moɗon en ɗam jokkuɗon ɗam e tinare darɗon nde on kaɓata on keppata on cagata yo Allah nawɗum yeeso yo Allah nawɗum yeeso ko kala ko dañɗon yo Allah wat hen barke ɓesguji moɗon e ko paggotoɗon ko e kalton ko foof yo Allah jaɓanon dowuji ɗi joni hakkude ma e ko ceerno Ousmane Sall ko kewi ko yimɓeɓe e to banggal ko dillere nde hakkudema ceerno Ousmane Sall alhamdulillah rabbil alamin ala ko rokki min ɗum sowona dowuji moƴƴuɓe sowona dowuji julɓe e anniyaji julɓe rewɓe e worɓe foof noon dowuji julɓe e anniyaji julɓe ko ɗum rokki min Ousmane Sall fof ko dandata julɓe ko ɗum dandi min ko nafata julɓe ko ɗum nafata min nande wajede e jabde wajede e jabde jibinede e jabde miññede walla e jabde mawnede ko ɗum hokki min ɗum ɗo waɗa wona fayida amen wona gandal amen wona hay hunde ko dowuji moɗon on dendagal julɓe fof moni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu onon fof kadi mbaɗa weltani on kadi mbaɗa ñaago on yafuyon potiɗon ala o dendagal julɓe fof moni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mi yetti ɗum mi manti ɗum mi jaari ɗum nodduɗo téléphone e haaloɓe ene goya e baɗoɓe audio ji hayso baɗowo audio ene ƴetto an hoore maɗa mi jarnima an baɗowo audio aɗa ƴetto jinnaɓe ode walla aɗa ƴetto woɗɓe aɗa henna woɗɓe an hoore maɗa wima a jarama yo Allah yoɓe goto fof waɗa tan koko wawi wol kullum yamalu ala shakilati fa rabbukum alamu biman ahda sabilan wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wonno ko musidɗo men Amadou Isaga Kebe toon to Daka mo Madina Gounass hakkude makko ceerno Ahmad Tijani Ba ko duwa ko kala en mbi allahumma amina ya rabbal alamina on Daka jonɗo toon to Daka dakorde mo wuddoro kon Daka yo kon toksana yoni ha to dakorde Daka mo dulmaji dembe ha to Dakaji tawiteɗi toon to Daka mo Madina Gounass kala woɗɗani leydi Gambi to leydi Gambi wonande lundo go wonande lundo go IPD wonande lundo go UDP jafuɗona wonande ɓen sukaɓe moɓodirnoɓe ñande aljuma nde yinnoɓe seppude yeeso suudu sarɗeji nder ndu police rokkiri on yamirore kamɓe noon ɓe gulliti ko fati banggue mbuñaari nde laamu ngu daroto gam rende ko fati banggue ngaalu leydi ndi sengi wi to leydi Sénégal Gambi paɗen koto leydi Mauritanie hande woni 11 lewru mars ko catal biyetengal OMVS darnano taw ngal darna ko hitande 1990 e capanɗe jeeɗiɗi woni 1972 ngal darno koto Nouakchott taw kadi rendi ɗum ko Sénégal Mali wonande Mauritanie caggal mum Guinée abbi innira OMVS gam tambade maayo leydi Sénégal hande tambitingo yoga e kuɓɓam ɗo joɗorde mum jooɗi to gendi Sénégal kono kadi en wawi dirtinede e kala saaha to leydi Mauritanie jonde hanki o hakkude jagorɗo walla mbiyen hakkude gouvernement o kame fédération yeeyoɓe nder leydi ndi e taw ɗowi nde ɗon jonde ko jagorɗo jeeygu leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi ko fate banggue lewru korka teddudu fayanu ɗo ko fate banggue cogguji ɗi contrôle prix ma weyi hen no fewi kono gara ɓe eri ɓen yeeyoɓe nde mbawatta ɗoftade kala ko fate banggue cogguji ɗi beele ɓiɓɓe lendi gona e jaam kono kadi ɗo e nden ma gouvernement o yurni to ko fate banggue prix ji ha tenti gueɗe katojinaɗe e nder lewru korka beele ɓiɓɓe lendi kala mbawa horde korka jaam taw tinani caɗele jillo commandant chef d' état majeur général armée leydi France woni biteɗo Thierry Barkhar woni inde makko yillima to leydi Mauritanie ɗum ko hanki caggal nde o iwi to Dakar lamorgo leydi Sénégal wodañi joɗoɗade hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wul Abdel Aziz on mo ganduɗa hande o ƴettuɗo lefol ko fate banggue G5 Sahel ɓe jewtidi en toɓɓe jaaƴe no fewi ha tenti ko fate banggue nden ka e kisala
sahela kanko on état majeur wadañi joddade nando makko woni Bilal Shabana on état majeur mo gendi leydi Mauritanie ngam jokkodiral to bange heblo e ɓeydude nden kay keeri kisala leyɗele leydi Mauritanie hakkunde mum e keeri mum kala beele ɓeydude nden kay kisal ɗum ko jokkodiral wonande koñinkoɓe leydi Mauritanie kamɓe ɓe leydi France ha ɓuura ɓeydade sembolinde to bange yoga e hebloji ngon jillu ko caggal wonande Dakar nde waɗi jillu makko tonto noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie Afrique intelligence ko jayde wiiteno ɓe kolliti Mohamed Cheikh Al Qazwani nde joɗodi e lewru février manudu nde o jodde Lavrov woni jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Russie o wawi ɗaɓɓirde on wonande ñagunde beele gartugola leydi Mali e G5 Sahela ko noon kadi heedani hen galleji diine kami hewɓe beele leydi Mali tawta G5 Sahel ɗo woni G5 walla mbiyen G4 Sahel nde tawno hande o ko leyɗele nayyi caggal nde leydi Mali yalti hena teskama hanki o jonde hakkude hoorejo leydi Mauritanie kame gardiɗo assemblée nationale mo leydi Mauritanie tawtorede hoore jagorɗo leydi Mauritanie Mohamed Wul Bilal Mashhouda ɓe mbawi joɗade toon to galle lamorgo to ene gasa taw faati koye derguitgol wonande suudu sardi nde ganduɗa ɗo e 13 lewru mai kono ala kala ko siggita to banggue jaydeli e wonande jonde jindiral hakkude mabɓe sifande centre araba ko fati banggue étude beele ene mbawa remede nder leydi ndi Mauritanie ɗum ko catal ACSAD wonande société mo ganduɗa ko islamique international kam sifodiri e gollal ngal leydi Mauritanie ngal mbiyata ITFC ɗe kadi ganduɗa ko jokkodirde to banggue ndema wonande directeur gardiɗo ɗon société o woni Nasr Al Dini woni ASSAD ɓe kolliti ɗo e duuɓi tati paaɗi maɓe mbaw remde ndema jaaj kene feewi e nder leydi Mauritanie ko fati banggue beele maɓe puɗɗoro kene tolno e hectare uji tati ngam ƴewde moƴƴugola beele e nder leydi Mauritanie to leydi ndi Mauritanie keɗon ha joni jagorɗo tambiɗo diine leydi ndi Mauritanie hanki aljuma jaɓɓima kene tolno e 300 ujunere deftere Qur'anil Karim taw iwi koye laamu leydi Arabie Saoudite ɗum ko ballal faade e jumaji e jamaji kono ne kadi duuɗe gendi ndi kanko jaagoɗo o holliti ɗum ɗo henna ko kadoji ɓurɗi mawnude kadoji iwde laamu leydi Arabie Saoudite e ballal on ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite jooɗiɗo to Nouakchott ha wawi yettade juuɗe makko kono kadi ma rewne lawol ha ɓuura few ɗum ɗo kala ko gueɗe jokkodiral e wiidemo wonande hakkude gendiji ɗiɗi ɗi ko jokkodiral moƴƴal taweteɗon tokkay hayɗi suka jannoɗo e police goto ha gaañi neldama kaso ɗum ko hanki o on suka nottortoɗo inde Abdullaahi Wuldu Zanfora mo ganduɗa koreji mum kolliti wona karɗo cellal haqqille no fewi kono police jaɓani kan haala ko caggal nde o teska taccudemo mayogo Sénégal yettademo ɗo kay heyɗi kono kadi hutorademo force e on police mo haaldanno hawo gaañi ɗum neldama toon to kaso hayso tawi woni police yeddi wiyede haqqillo wona kewɗo no fewi catal tambingal sumgoji gendi leydi ndi ɓe kolliti binditagol ko fate banggue sumgoji tijjaɗi ñande 13 lewru mai ngol binditagol ene ɓoosa no fewi gasata ko ñande 14 nduɗo henna lewru ɗo tan e balɗe tati gasata kono teskama kene wona 1,600,000 neɗɗo woni ko winditi e ngol ɗon doggol ko fate banggue wonande ɗiɗon sumgoji tijjaɗi sengiwi to leydi Mauritanie parena ko to leydi Mali porte parole tambiɗo konngol gouvernement laamu leydi ndi woni Abdullahi Mayiga hanki sakti kabruji mum ngam habrude national ɓiɓɓe leydi ndi e international kala e ko wona gendi leydi ndi kala wonande sumgoji ɗiɓe tijjino wadde ñande 19 nduɗo henna lewru ko fate banggue référendum membitade tugnorgal leydi ndi ɓe dirtini kono ngol dirtinagol ko catal ANR ko ɓe mbiyata assise national ko tambiɓe ko fate banggue référendum ko ɓen jottoto jurnito holon date moɓe jogori hokkirde ko fati e banggue ɗiɗon sumgoji ɗi ganduɗa findirani haydara e dirtingol sumgoji
présidentiel tijjaɗi kono ne kadi sarɗi yankoji kame wonde régional no hollira ala kala ko memta ko fati bange on fannu so tawi ko sumgoji wonande régional kame communal teska ko nogasiji juin 2023 so tawi ko législatif ko fati bange sarɗi yankoji ko nogasi jeenayi octobre faynma sappo e jeenayi novembre 2023 so tawi ko sumgoji présidentiel ko nayi ha sappo e jeetati février 2024 ɗum kala ala ko memta hena inde makko ko Aisha Konate ko debbo kettinaɗo e nder Bamako jeeyowo kono kadi jogiiɗo waare mawde no feewi no waare wonande gorko baɗowo waare mawde no feewi o arti e yaññade caɗele ɗe wuuri e nder leydi Mali ha tente Bamako ɗon ɗo wuuri ɗo ɗum ko gila adana nde tawno nde ɗon waare tampinimo no feewi kala nde o fembi artat ha ɓura ɗo wonno ɗo caggal wo jokkodire on cafrowo to banggue doctoreɓe humpitiɓe oɗon fannu ɓe kolliti ɗum wona rafi wonata koye organe neɗɗo kanko noon ko ɗum wayi hono noon saabu kala guurɗo Afrique central ɗum hawata ɗum ɗo jeeta debbo ne waɗi waare moustache deccene kewi leeɓi kono noon nde tawno enen rendo men ga ɓuura andu ɗum wat tampi en no fewi wonata koye suuɗade tampinimo e ƴallude ƴettade yimɓe e ballal jinnaɓe makko ala kala produit moɓe coodani kono hande o faami ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe Allah waɗi omo holla hen faaro omo hollira kadi wonande kala rewɓe joguiɓe ɗeɗon caɗele hono no jogori ndeɗo waare ni yo jomumen kollira woto cuuɗo woto waɗ hen zene haydara kanko hande o wonti neɗɗo normal ala kala ko hori wadde gueule jeygu makko suuɗata teno fewnata waare makko ha feewa ha ɓuura yontede ni e baahe worɓe ɗe ha hande keddoɗena koye leydi Mali ko fati e banggue haalande Shekela Kogala Mayga toon to duha hakkunde makko e ona jaydiyanke araba mo yewtinno o jaggi fiɗen makko hande mo dubbi e keeci leydi France gam hollirde aɓe gandi leydi France won worɓe wonɓe leydi Mali taw ko joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en ɓeɓe jokkodiri taw kadi wonko woni hakkude mabɓe o holliti kamɓe laamu leydi Mali aɓe keeɓi hen wonande dalillaji labɗi ceera wonande ko leydi France waɗi e nder leydi Mali hayso kan haala nawonoma hitande yawtunde toon to conseil wonande jonde towde to banggue wonande fedde gotago windere ala kala ko gasi hen kono hande aɓe jogui ɗin dalillaji labɗi ceer ñande jeenayyi nduɗo hen lewru ko fate banggue train hakkude Kayi Bamako Kayi fuɗɗitima seeɗa no fotiri kala ganduɗa miijo ummitinde ɗum gila 2018 ala ko gasno haydara ko kitta e nokkubireɗo tukkuto kami wonde ma hinna kami nokkubireɗo a jamu ɗiɗo hen nokkuji kala lana ka rewi hen hanki ka yetti sanga 15 heures toon to kitta taw kadi wi biteɗo Ibrahima Mayiga directeur a Sopafer kam ardi lana ka taw dognannoka ko rewɓe ɗiɗo ene jolno hen jagorɗo wonande yangara kanko on dognowo kan lana Halima Koura Marigo ne wonde Maymuna a koyta ɗe kolliti ɗum ɗo hen ko weltare mawde no fewi so tawi ɗeɗo henna gueɗe batti oɗo saaha e hakkude Kayi kamɓe Bamako ɗo ganduɗa hewɓe ne tampuno no fewi saabu yimɓe hewɓe ne gollotono e lana ka ko wona ɗum ko hewɓe ne jeeyanno hen guure kewɗe ne gurtanno no fewi kadi ene wawi nawde marchandise jonɗo hakkude ɗiɗo hen nokkuji kala ma wonan belema mawɗo no fewi finoɓe hakkude Bamako kame Kayi e finoɓe hakkude Kayi ha faynma toon to Bamako sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry to laaɓe ko suka debbo mo duuɓi sappo e jeetati mo ganduɗa ƴamanoɗo guilan yaara duuɓi sappo e ɗiɗi ala ko laatino taw kadi ko desdaɗo woni dokkal ko mbiyeten dokkal guitta ɓiye debbo dokka goɗɗo ko toon rokkono kono kadi wonande ngal dewgal ngal yahano caggal ndewdañi duuɓi sappo e jeetati on gorko ɗaɓɓirnoɗomo artino toon ñande haalda ha nandira ala ko heddi so wona comme no janggo e muma omo jogori hurtoyade guilden o majji kanko on mbiyeteɗo Fatoumata Diallo toon ko mbiyeteɗo Ceggila boro haɗo a yiyaka andaka tawɗo naati ala foof ɗo ɓe jiilaki hen sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena Côte d'Ivoire nokku mbiyeteɗo Abengour ne tawe e nder Abidjan ko worɓe ɗiɗo joguitiɓe fetel mo hinde Kalashnikov ñalawma hanki nangue hoore ɓe jani koye debbo goto mo duuɓi 40 gollotoɗo e entreprise goto jeeyowo liɗɗi sagataɓe ɗiɗo ne ɗoftunomo gam wersoyde kalis
liɗɗi o kene foto wonde million ngaji sappo ɓen worɓe noon bifti on haalisa mbaɗe ladde ha ɗo nanga ka taw kono haawi hen ko worɓe ɗiɗi ɗoftunomo nde ɓen jettinimo banque nde kanko debbo o yaltino seeɗa ko nden ɓen jogitiɓe armeji mbawi yande makko tetti on haalis jaadi hen hewɓe noon gollotoɓe oɗon entreprise kame debbo kala ɓen ɗoftunoɓe oɗo sahani tawi e juuɗe dadiɓe gam loskoji waɗede hen to Cameroun ko fate banggue wargo Martin Jongo jaydi yanke baranoɗo guilay lewru janvier guila nden noon chauffeur dognunoɗo auto mo ganduɗa biftinoɗo mo woni parado ɓalejo biftinoɗo mo jonte jeeɗiɗi on ko dogno nawini hoore mum police tottiri hoore mum police gam andi ndun dogdu dandata ɗum ko caggal nde hewɓe nanga hen indema ko satta hen ko waɗa ɗum ko goto biyeteɗo taw ko joom ngaalu no feewi taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Jean Pierre Amongo tumaɗo heno kañumne ene tawe e juuɗe to Ghana leydi ndi heeɓi hanki yerɓande leydi no fotiri kala waɗɗani akkara lamorgo leydi Ghana kono no wiiri autorité ji leydi ndi ala ko bonni ala ko gaañi kono waɗi petti mawɗi no feewi to leydi Tchad kene tolno e 17 mouvement mo tawtoranoka si fande jaam toon to duha ko ɓen eri gouvernement leydi Tchad e gardugol Mahamad Idrissa Déby itno yiddeɓe ko ngal kaldigal bannogal to duha 2022 nde jokkata beele jaam duumiɗo ene dañe e nder leydi ndi to Soudan Sud Soudan jafoɗonam kaldigal hanki hakkude hoorejo leydi ndi woni Salva Kiir kame cukko muɗuma woni ɓe nandirta jamma ñalawma hay seeɗa woni mo mbiyata Rika Machar ɓe mbawi yewtidde hanki kono ala kala sifande nandirande hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde waɗi limogé ɓe guitti jagorɗe kewɗe gam ɗaminode hanki ma nandiral heeɓe hakkude mabɓe kono ala kala ko heɓa hen sen jeehi to jolam jaɓiri Chine caggal ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi woni hin jaam pingde subta duuɓi 5 gardidi laamu ngu e 3e mandat suɓima subaka hande o hoore jagoɗo li Kianga on noon suɓama hande ko ɓurnoɗo ɓattade hoorejo leydi ndi woni hoore jagoɗo leydi ndi France hande waɗi moɓodiral manggal no feewi ngal moɓodiral ko syndicat ji ha hande habtotoɓe kuulal yaadu foftorde ɗum ko guila ñande 19 janvier ha yettiɗo e kala saha seppoji mawɗi ne mbaɗa o saaha ɓe gusti gueɗe kewɗe dogoje nder leydi ndi au lieu duuɓi 62 watta duuɓi 64 hay loppet ɓe ngala hen Arabie Saoudite kame Iran hakkude terrain e Riyad oɗo saaha ɓeydima ɓattodirde gam moƴƴitinde gonagal hakkude mabɓe ɗum ko caggal duuɓi kitali nde ɓe ceerduno joɓale mabɓe hol gonɗo hakkude mabɓe dogɗo hen koyɗe jaam ko leydi Chine haɓe mbawi haltidde gam ɓattodiral to Iran des policier warama ɗum ko subaka hande o to hakkude leydi to taw koye polɓidiral ɓen seppannoɓe kame police wi AFP to Afghanistan to ne kadi ko bombo fetti toon to noko bireɗo Mazari Sarifa kene foto wonde agent goto police wasi en fittanu muma kame jaydiyankoɓe jeeyo sukaɓe tatto gañima hen taw koye fettande kamikaze woni ko fettini toon Russie groupe paramilitaire mo Wagner holliti en ummina campagne mawɗo no fewi wadde recrutement ƴettude ɓe nattoɓe e groupe Wagner batte ɓen koninkoɓe ɓe kolliti ɗo e balɗe seeɗa maɓe maha kene tolno 58 centre e nder leydi ndi kene wona 42 wuro taw kay ko ɗen guure ɓe mahata ngam wadde recruté wonande sukaɓe hewɓe gouvernement Belgique ɗum ko caggal Union européenne États-Unis de Amérique Canada ngol ko Belgique haaɗi gollotoɓe e gouvernement muɗum wonande liggade e TikTok walla jogade TikTok ngam teskede TikTok ko société chinoise ene gasa taw wonko suuɗi nder ene waɗa pirata yimɓeɓe walla ngakkude nden kay kisala ɓe kadi kala gollotoɗo e gouvernement o jogade ko wiyete TikTok musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandeno kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto musidɗo moon haali Abouba